بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: أقسام الإرادة. الإرادة تنقسم إلى قسمين. القسم الأول الإرادة الكونية، وهي الإرادة مرادفة تماما للمشيئة، فأراد فيها بمعنى شاء. وهذه الإرادة أولا تتعلق بما يحبه الله، تتعلق فيما يحبه الله وفيما لا يحبه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Waɗɗo sharhu on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, ko Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, rahmatullahi alayhi, imo soggande en konnguɗi Imam Ibnu Taymiya, ɗi o yewti ɗin, e ko yowondiri e al irada wal mahabba. O wi ɗo aqsamul irada, ay ko fi irada non, wa man yuridillahu, wa man yurid, arada, yuridu. O wi aqsamul irada, pecce muuyugol ngol. Al irada tanqasimu ila qismayn, muuyugol, muuyaande Allah no waɗi pecce ɗiɗi. Al qismul awwal, feccere aranere nden, iradatun kawniyatun, ko muuyaande fii tagugol, waɗugol, woodingol, muuyugol moƴƴingol huunde. Allah muuyirta non, o muuya tagugol aduna on, tagugol yimɓe, saaƴingol ndiyam, e warugol, arsukugol, ko yowondiri e golle makko ɗen kanko. O wi, wa hadhihi al iradatu muradifatun tamaman lil mashi'a. O wi nde ɗo muuyaande no ardondiri, maana no feppi, no fota tek e ko wiyetee ko mashi'a, haajaande. Muuyaande e haajaande, ɗin ɗon ko muradif, ko tawa ɗum ɗo e ɗum ɗo no fota. Si ɗum ɗo alaa, ɗum ɗo no lonto. Ridif. Ko siportugol, yani si goɗɗo e goɗɗo ɓe ƴawi hoore moto gooto, o inna hadha radifuhu. Idan ɗin non konngol ɗiɗi, ko ɗi maana gooto. Fa arada, konngol wiigol arada, o muuyi, fiha no e nder ngol konngol non o muuyi, bi maana sha'a, o haaji. Wa hadhihi al irada, nde ɗo muuyaande, awwalan ko adii kon taho, tata'allaqu fima yuhibbuhu Allahu wa fima la yuhibbuhu. Nde muuyaande ɗo no yowondira e ko Allah yiɗi, no yowondira kadi e ko Allah yiɗaa. No e nder mayre tawa ko ko Allah yiɗi, no e nder mayre ko Allah yiɗaa. Ko honno Allah muuyirta ko o yiɗaa? Wa ala hadha, ko e ɗum ɗon, fa idha qala qa'ilun, si wi'oowo wi'i jooni, goɗɗo lanndike o inni, hal arada Allahu al kufra? Ene Allah muuyi keeferaagal, fii yo goɗɗo wonu keefeero, Allah muuyu ɗum yo wonu keefeero? Est-ce que Allah no yiɗi ɗum? Faqul, wi'u mo, bil irada al kawniya, na'am, aradahu. Muuyaande woodingol ngol, Allah muuyi ɗum, muuyi yo wonu keefeero, ɓay So o tagaano mo, o wonataano wiyeteeno o woni keefero ma o woni julɗo. Ɓay o muuyi tagugol mo, o tagii mo, ɗon hii, so woni keefero, haray o muuyu. Walaw lam yuridillahu azza wa jalla ma waqa. Hay si non Allah o yiɗaali, o yiɗaali ma o muuyaali ko waɗi kon. Kono waɗugol mo kanko waɗɗo on, ɗum ko Allah muuyi. Kono yarli ko ka o yamir mo yo waɗu. Ka yamirgol, ɗum ɗon ko irada shar'iyya. Mo yamiraali mo yo on keefero few. Thaniyan, ɗimmum ɗum, yalzamu fiha wuqu'ul muradi. No waɗɗo e nden muuyaande ɗon, waɗugol ko muuyaa kon, yanugol ko muuyaa kon, ko Allah muuyi kon, ɗum ɗon kan tultata ka irada kawniya. Yani, ko ɗum firi, anna ma aradahu Allahu, ko Allah muuyi kon, fala budda, feere ala, an yaqa nde ɗum wonata, nde waɗata. Wala yumkin an yatakhallafa, newata ko fes nde ɗum tultata, ronka waɗde, ronka laataade. Al qismu thani, feccere ɗimmere nden ka irada, iradatu shar'iyatun, ko muuyaande shari'ankoore. Wa hiya muradifatun lil mahabbati. Ko nden ɗon muuyaande woni jokkondirnde, yerondirnde e giggol, yiɗugol. Fa, haray arada, o muuyi, fiha bi maana ahabba, no e nder ɗum ɗon maana o yiɗi. Fa hiya, nden ɗon muuyaande, awwalan, takhtassu bima yuhibbuhu Allahu, hinde hertori ko Allah yiɗi kon tun. Fala yuridu Allahu al-kufra, Allah muuyata keefiraagal bil irada shar'iyya, e muuyaande shari'ankoore nden. Wala al fisqa, wona kadi faasiqiyaagal. Nde wonno nden ɗon muuyaande ko muuyaande yiɗugol, muuyaande yamirgol. Allah yamirta yo neɗɗo won, yo yeddu mo. O yamirta neɗɗo won keefeero. O yiɗa ɗum kadi. Ko masala mettuɗo faamude moƴƴi non woni ko o woni e yewtude en ɗo. O ko yowndiri irada, e mashi'a, e qadar. Ko ɗum yahuɓe janngoy haa yuli few no falja e o masala ɗo majja few. Kono ma hen tun la Allah wooda ko faamuɗen e muɗum seeɗa. O wi thaniyan ɗimmu ɗum e nde ɗo muuyaande shari'ankoore, annahu la yalzamu fiha wuqu'ul muradi. Waɗɗata ko e nde muuyaande ɗo, ko muuya kon waɗugol, yanugol. No waawi ronkude waɗde fes. Bi maana anna Allaha yuridu shay'an wala yaqa. Wonde Allah muuya huunde, kono hara nde watta. Fa huwa subhanahu, kanko sena e woodani mo, yuridu min al khalqi an ya'buduhu. Himo muuyi, himo faala e tagoore makko nden yo ɓe rew mo. Kono wala yalzamu wuqu'u hadha al muradi. Kono ɗum waɗɗinta nde muuyaande ɗon nde nde waɗata. Tagoore nden fof rewa mo. Fa qad ya'budunahu, no waawi, qad ya'budunahu, no waawi ɓe rewa mo. Wa qad la ya'budunahu, no waawi ɓe ronka mo rewde. Bi khilafi al irada al kawniyya, no luutondiri e muuyaande fii tagudiyankoore nden, ma woodingol ngol. Fa sara al farqu bayna al iradatayni min wajhayn, wonti ko senndiri hakkunde ɗe muuyalle ɗiɗi, ɗe sertiri cenɗe ɗiɗi, geese ɗiɗi. Aranun ɗum, al irada al kawniyya, al iradatu al kawniyatu yalzamu fiha wuqu'ul muradi, muuyaande tagudiyankoore nde, woodingol ngol, nden ɗon no waɗɗi ko o muuyi kon waɗa. Wa shar'iyya la yalzam. Amma muuyaande shari'ankoore nden, naa be ko muuyaa kon waɗa. No waawi ronkude waɗde. Ko waɗi ɗon o ɗaɓɓir tagoore nden yo ɓe waɗu. O forsaaɓe, o doolaaɓe. Kono tagugol ngol moƴƴina, kanko ko o watta kon, so faalama waɗde, bey o waɗa. Kono ko o yamiri en enen yen waɗu kon, wonaa bee waɗa. Woni o yamiri no wela mo, ko o yamiri kon yen waɗu. Kono mo jonni en possibilité, ronken waɗde. Ko yowondiri e golle makko ɗen kanko. So faalaama waɗude, o waɗay. Alaa ko sakkotoo mo. Ko yowondiri e golle men ɗen, ko ɗum woni shari'a on. Ko o muuyi kon, no waawi ronken waɗde. O wi'i, ɗon ko yeeso goo. Yeeso ɗimmo ngol, ɗimmo ngon, al iradatu shar'iyyatu takhtassu bima yuhibbuhu Allahu. Muuyaande shari'ankoore nden, nden ɗon no hertori ko Allah yiɗi kon tun. Wal kawniyatu ammatun fima yuhibbuhu wa ma la yuhibbuhu. Amma woodingol, muuyaande fii woodingol ngol, nden ɗon ko hunnunde. No e nder mayre ton ko Allah yiɗi, no e nder mayre ton ko Allah yiɗaa. O muuyi, kono o yiɗaa. Misal, laamu, saanga laamu yamiri yo kaso ngon yo mahe. Parce que laamu ngun no faalaa yimɓe yo bonu ɓe naata kaso. Hein? Yimɓe no faala, laamu ngun no faala yimɓe yo waɗu boneeji ɓe naata e kaso. Ɓe mahugol kaso on ko iraada kawniya. Laamu bee waɗay kaso. Yimɓe ɓen bonnugol naatoya kaso, ɗon ko iraada shar'iyya. Laamu ngun he, ta on wujjude, ta on barmindir, ta on waɗu crimeji, ta on waɗu dégâtji, ta on lundo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, haa naaton kaso. Laamu ngun, ɓe yeeto yimɓe, sensibilisa yimɓe ɓen. Kono, no waawi yimɓe goo, ɓe saloo jaɓude ɗum, ɓe bonna, ɓe naade kaso. Fii no ɓattora tun ka haqqille men, Allah subhanahu wa ta'ala nanitaake hay huunde e tagoore nden. Kono fii yo ɓatto hakkunde iraada shar'iyya, iraada kawniya, ko nii wayi. Fa ida qala qa'ilun, si wi o wi'i jooni goɗɗo landike, o wi'a ene, kayfa yuridu Allahu ta'ala kawnan ma la yuhibbu? Ko honno Allah subhanahu wa ta'ala muuyirta huunde ka wonugol, ka waɗugol, tawa o faalaaka nde, o yiɗaa nde? Bi maana, kayfa yuridu al-kufra aw al-fisqa aw al-isyan wa huwa la yuhibbuhu? Ko honno o muuyirta keeferaagal, o muuya faasigiyaagal, o muuya yeddugol, tawa o yiɗaa? Landike, contradiction alaa e mum, ɗum piyondiraa, o muuya e hoore o yiɗaa. Mo wi fal jawaab, jaabagol ɗum ɗo, anna hadha mahbubun ila Allahi min wajhin, makruhun ilayhi min wajhin akhar. Wonde ɗum ɗo, ko muuyi ɗo ko keeferaagal. Yo on heeferɓe yo ɓe wonu heeferɓe. Ma faasigi yo wonu faasigi. Ma yedduɗo on yo yeddu. Ɗum ɗo, himo yiɗiri ɗum senngo. Himo añiri ɗum senngo goo. Aha, ko senngo ngo yiɗiri. Fa huwa mahbubun ilayhi lima yatadammanuhu min almasalihi alazima. Himo yiɗiri ɗum ɗon sabu ko ɗum mofti kon e nafooreeji mawɗi. Makruhun ilayhi, ɗum no aña, himo añi ɗum, li annahu ma'asiyatun, sabu ɗum ko geddi. Hikma no ton, ko tawata keeferaagal keefeero on, no woni ton ko Allah e hikma makko. Ko non e faasigaagal. O wi, wala mani'a, alaa ko haɗata, min an yakuna shay'u, nde huunde wootere, nde laatoo, mahbuban ko nde yiɗaande, makruhan ko nde añaande kadi. Tawa on tigi no yiɗi, no añi. Kono bi itibarayni ko taskanɗe, ko ndaaranɗe ɗiɗi, ko cenɗe ɗiɗi. Hino ngo senngo ɗo yo, himo yiɗi, ngo senngo ɗo no metta mo. A sonnaajo ma. Tawa hino darnde nden hino labaa. Mo foti darnde, mo juuti sukundu, mo rawni, mo ɗumanni, kono jikku ngu, jikku ngu labaaka fes. So a yi wonde yo juldu, o ƴawray. Min, kono accita o. Mo welam. No woodi toon ko yiɗuɗaa e makko. No woodi ko a yiɗaa e makko. Ko o gooto. O yiɗu no waawi wonde. O wi'i, "Fa haa huwa rajulu," awa hino noon gorko, "yuqaddimu tiflahu," himo naɓa, jonna paykum makko, boobo makko, "alladhi," on, "huwa falzatu kabidihi," ko huyre, ko taƴere heyre makko, "wa samaratu fu'adihi," ko dinɗe ɓernde makko. Arabu no wiyata noon, yani, ɓiɗɗo, ɓen ko falzatu kabid. Ko kuntun heyre. Kabid ko heyre. Yani, a sikkay hakken ko ɓiɗɗo hitti e neene e baaba, a sikkay ko heyre maɓɓe nden taƴaa ɗon. Ko samaratu fu'aadi, ko dinɗe ɓernde makko nden, ko ko yeli no haa o heɓi. Ko o neeɓi miijaade, o neeɓi ɗaɓɓude. Oɗo noon, yuqaddimuhu ila tabibi, o ƴetta mo, o naɓa, o jonna dokteerjo, liyashuqqa jildahu, fii yo seeku guri makko ngin, masalan, wa yukhrija almaddata almu'dhiyata fihi, fii yo yaltin matière lorroowo nder ton. Si tawi jooni njandi naati ka koyku makko, ma pontirri goɗɗum barminii mo no nder ton, haa ton ñini e ɓanndu seeke ɗum yaltine. Ma goɗɗum no ka reedu, ko be opéré ɗum yaltine. O ƴetta mo o yiɗi, o naɓa fii yo waɗe ko o faalaaka. O faalaaka ɓanndu ndun seeke. No wela mo, no yurma mo, no aanini mo. Kono o ƴetta mo nde o naɓa o inna ɓay maslaha kan lorra ɗon, maslaha no nder ton. Sabu on maslaha wonɗo nder ton, o waɗira ko o yiɗaa kon, fii o heɓu on ɗon maslaha. Ka no waɗa, ka waɗata. Eyo, ko ɗum waɗi ɓe inni fayda almadarru almahdu nadir, wan naf'u almahdu biduni darar nadir. Yani huunde ko tawata ko lorra tun, nafa hun en maslaha wo alaa nder ton. Ɗuuɗa. Huunde kadi tawa ko nafoore tun woni ton. Lorra tampere wo alaa ton. Ɗum kadi ɗuuɗa. Hay ñaamugol ko nafoore. Kono yangino ton seeɗa. Addayɗa, sooɗoɗa, towna, waɗa ni, watta ni, waɗa ni, watta ni. Sa walno tun ajjiteɗa. Ko ɗon ɓurɗa fowtaade ɗi sa ñaamude. Kono ko ndaarete, maslaha on e mafsada on ko honɗum ɓuri ɗuuɗude? Nafa kan e lorra kan ko honɗum ɓuri? Ko ɓuri wo ɗum ɗon jiccina. Idan, o wi huunde no wona sengo goo no jogii nafoore, sengo goo no jogii lorra. Sengo goo ina yiɗiri, sengo goo ɗa añiri. Walaw ata ahadun min annas yuridu an yashuqqahu bi dhufrihi. Si hara goɗɗo goo arno e yimɓe goo nii tun, faala ƴettugol o boobo e juuɗe oɗo e baabiraawo, fii yo seeku guri boobo on, seekira ɗum feɗaango mum ngon, wa laysa bil mishrat, hara wonaa laɓum dokteerjo. Mishrat koko laɓoy dokteerɓe ko ɓe seekirta kon fii opération. Hara naa ɗum, la qatala, o piirida, o haɓidani makko. A feeti ɓiɗɗo an on. Siifa mo, ngo feɗaango ma, ko ngo faalɗa ittirde ɗum. A feeti, an ko an woni hombo? Wa huwa yadhhabu ila tabibi li yashuqqahu. O ƴettano ɓiɗɗo, o naɓa ka docteur, yo docteur seeku ɗum. Wa huwa yanzuru ilayhi, hara mo ndaara ɗon boobo. Wonde kanko jogoto. Wa huwa farihun masrur. Tawa mo welti. Ɓe jonni men rendez-vous. O ko men, o janngo ɓe aɗa mo opération. E men dawa e subaka. Ha mo welti. To rifi yo opération yo laato. Idan, himo añiri ngoya sengo, himo yiɗiri ngoya sengo. Anno sabu on ɗum yadhhabu bihi ila tabib, himo yaha ƴetta mo naɓa ka docteur jo on, li yahmiya al hadida ala nari, fii yo docteur jo on wulnu njandi ka yiite, hatta taltahiba, haa njandi ndin huɓɓa, hamra a wonta boɗe. Summa ya'khudha, refti o ƴetta ndin njandi ɗon, wa yakwi biha ibnahu, o sunnira ɗum ɓiɗɗo makko on. Wa huwa radin bidhalika, tawa le baabira on no weltori ɗum. Limadha yarda bidhalik? Ko fewno o weltorta ɗum, yo oya ƴettu njandi, wulna ndi, sunna ɓiɗɗo makko on? Wa huwa alamun lil ibni, ɗum le ko muuseendonaɗo ɓiɗɗo on. Li annahu muradun li ghayrihi, sabu ɗum no muuyanaa hara naa kañum tigi. Bal lil maslahati al azimati allati tatarattabu ala dhalik, ko fii nafoore mawnde yaltoore e ɗum, rewoore e ɗum, cellal ngal, ittugol ko lorrata mo kon. Ko ɗon si on tino yaha, no ƴetta koyngal mum kañum tigi, inno taƴe koyngal ngal. Si cancer nangi jooni ka teppere, ɓe inni he timeerno ɗo cancer nangi. Si ɗum accama ɗo ƴawa haa hewta ga, a wonta hitaande haray a maayi. Si taƴama noon ka hawruɗo, ɗon haray cancer on iwi, haray alhamdulillah a hetto. E waɗe. Ko jelu taƴirton? A, ko 15 millions. E hino ɗiɗo. Ko nde rendez-vous ko nde? A, ko le, e ɗum no woɗɗi. Acce wallo mi, on reenino mi walle lan. Ko fii honɗum o naɓata koyngal makko ngal, o yoɓa kadi yo ɓe taƴu koyngal ngal e hoore lorrono ka koyngal ɗon, ko ɓayde na, wonaa taƴugol ngol woni ko faandaa. Ko faandaa ko nafoore heɓotoonde nden si ngal taƴaama. Himo añi yo ngal taƴe, o yiɗa. Kono mo yiɗi ko heɓotoo kon si ngal taƴaama, ɗum ko cancer on hara ƴawaali henndu e ɓanndu luttundu ndun, ɓanndu luttundu kan luttida e cellal mum ngal. Ka, idan huunde nden, nde añiraama ngo senngo ɗaa, nde yiɗiraama ngo senngo ɗaa. O hakkilike fii no faamiren ka. O wi, "Wa nastafidu bi ma'rifatina lil iradati min an-nahiya al-maslakiyya amrayn." O hiɗen naftora fii anndugol e muuyaande nden e telen ka senngo al-maslakiyya, maslak ko heɓugol gomɗingol, heɓugol nafoore, heɓugol needi e ko janngi kon. Cenɗe ɗiɗi. Al amrul awwal, senngo arano ngon, ani piiji ɗiɗi, piyun aranon kon, an nu'alliga raja'ana wa khawfana wa jami'a ahwalina wa a'malina billahi. Ko nde yoweten tama'uuji men ɗin, e kulol men ngol, e piiji men ɗin fow, e golleeji men ɗin fow, yowen ɗum ka Allah. Li anna kulla shay'in bi iradatihi, sabu huunde fow ko e muuyaande makko nden. Wa hadha yuhaqqiqu lana at-tawakkula. Ɗum ɗo haqinnanay en, tabintinnanay en, goonginanay en wakkilagol yowitoo e Allah. Ɗum ɗo jooni fii en janngii muuyaande Allah, wonde Allah ko faalaa kon, so muuyi, muuyaande makko fii woodingol ngol nden ɗon tultataa, ɗum okkay en, nafay en, wonde en ɓeyday semmbinde tama'u meɗen e Allah. En jortoray Allah. En yowoto e Allah. Fawoɗen e Allah. Innen a, ene ɓin ɗum ɗo no hulɓini. No, kono alaa ko hulen. Eyi, si Allah muuyani en jooni, daɗe, daɗe. Yaa tawa piiji goo a hulata. Hee, awa ka fewniɗen ɗo. Awa ko si Allah faabike. Hey. Ɗon ɗo si on tigi gomɗini muuyaande, ko ɗum waɗi ɓaawo Annabi Muusa e yimɓe mum ɓe, ɓe yahi haa ɓe tawi hino maayo ngon. Ɓe dogi haa ɓe hewti ka maayo, alaa ka lumbire. Bato alaa, laana alaa, fus alaa. Ɓe yeƴƴiti, ɓe ino Firawna e koneeli mum ɗin. Hiɓe anndi noon ka ɓe waynondiri e maɓɓe. Ɓe wi, "Inna la mudrakuna." Ɓe hewti en. Muusa wi, "Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin." Aa, ye wondi Allah. Min miɗo wondi Allah ɗo, o holla en jooni laawol. Solution heɓoto jooni. Ko ɗum ɗo woni nafoore anndugol kudduri e Allah. waɗay a taƴataako. Ko sewi wo, ko sewi. Haray ɗa, tamaw ma on no ɗon. Ko hulɓinii wo, jorto ma on no ɗon. Ko ɗum woni nafoore, heɓeten nafoore si en gomɗinii muuyaande Alla nden. Ɗo woni goo. Al amru thani, huunde ɗimmere nden, an naf'ala ma yuriduhu Allahu shar'an. Ko nde golleten, waɗen ko Alla muuyi kon ka shari'a. Maanaa ko Alla ɗaɓɓiri en kon yo en waɗu, e ko o ɗaɓɓiri en ta en waɗu. Si en anndi jaka ɗum ɗo, Alla no lanndii en yo en waɗu ɗum ɗo no wela mo. Jonna en courage waɗugol. En anndi Alla no ɗaɓɓiri en ɗo ta en waɗu. Si en waɗaali ɗum, o yiɗay en. No wela mo hara en waɗaali ɗum ɗo. Jonna en courage accugol ka. Fa idha alimna annahu muradullahi shar'an wa mahbubun ilayhi, si en anndi ɗum ɗo, ko muuyaande Alla ka shari'a, ko yiɗaa ɗum ka makko, fa inna dhalika yuqawwi azmana ala fi'lihi. Tabiti won ɗum ɗon jonnay, dolninay wakkilaare men nden, pellital, azmu ko pellital men ngal e waɗugol nden huunde. Si tawi neɗɗo anndi Alla no ɗaɓɓiri mo nde huunde ɗo ka shari'a, himo yiɗi yo neɗɗo on waɗu huunde nden. Alla no yiɗi ɗum kadi. Ɗum ɗo encourage mo, yo ɓeydu pellital, yo ɓeydu courage, yo ɓeydu wakkilaare, o waɗa. Hada min fawaidi ma'rifatina bil irada min an-nahiya al-maslakiyya. Ko ɗum ɗo woni nafoore e anndugol en muuyaande Alla nden, telen ka banngal pratique, ka banngal golle. Fal awwal bi itibari al iradati al kawniyya. Aranun ɗum ko taskagol, ndartirgol telen muuyaande woodingol ngol. Wa thani bi itibari al irada shar'iyya. Ɗimmun ɗum ko taskagol, ndartirgol ka muuyaande shari'ankoore. Idan en faami ɗo wonde muuyaande ko Alla muuyata kon ko noone ɗiɗi. Muuyaande waɗugol kanko golle makko ɗen, ko o watta kon, ɗum ɗon tultata. Ɗum ɗon himo waɗa ko o yiɗi, hara no wela mo. Himo muuya ko welataa mo. En waɗi mise mum, en laɓɓini. Si en anndii ɗum ɗon, kala muuyaande ko Alla liɓi e hoore men, naa enen faggitanii hoore men, en annda ɗum ɗo ko Alla liɓi, en jebbiloto jaɓen. Ko o muuyata kon, muuyaande shari'ankoore, ɗum kon muuyaande makko yowondirde e golle men enen fawaaɓe ɓen. Ɗo e wi'i ɗum ɗo no tulta, mo muuya tulta. Ko waɗi ɗum, o waɗa doole, o waɗaani doole e wonde ko be si o wi'i en waɗu waɗen, be si o wi'i en accu accen. Mo waawnoo goy. Naa nde mo ronkayno few. Kono naa non o muuyiri. Ko o muuyi, o accangol ɗen choix, en suɓo. Ɗum woni irada shar'iyya. Kono si a anndi ɗum, a anndi jooni nden ɗon, o yamiri, himo yiɗi ya waɗu. Fii kala o doolaama. Kono no wela mo, ya waɗu. Sa anndi ɗum, a heɓi courage waɗugol. Ko non kadi ka accugol. Ɗo, ko berwano ɗum ɗo, kanko on walli fii ɗon, o addani en ngal dambugal ɗo. Ko minni on kon, ko dambugal ɓowrungal, mettungal fii moƴƴi, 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 moƴƴi non. Ɓay ɗon anndi, ko ɗo feddeeji tati yalti. Ko e o al irada wal mashi'a wal qadar, ko ɗo yalti al jabriya wal qadariya. Ko ɗo yalti wi'uɓe, moodi, ɓay tun ko Allah muuyata, neɗɗo on mara alaa huunde ko waawi waɗde. Ko ka Allah muuyata. Ɗum waɗi, si neɗɗo on bonni, ɓay ko Allah muuyi yo bonnu, o fotaaka e nanngitireede lette Si Allah muuyi yo bonnu, o mara feere salagol. Ɓee ɗoo ɓe falji. Ɓe ronki senndinde hakkunde muuyaande fii golle Allah ɗen ko watta kon e muuyaande enen ko watten kon. Ɓe ɓoori neɗɗo on kañum muuyaande few. Ɓe wi neɗɗo on kanko o waawanaa hoore mum hay fus. En yewti wonde no woodi buy wonɓe e dogude responsabilité golleeji mum bonɗi rewrugol ɗon. Ko Allah muuyi. Tayib. Si a bonni, a inni ko Allah muuyi bonnuɗaa, donc a duwaaka nanngitireede. Awa si a moƴƴinii kadi, ko Allah muuyi a moƴƴin, a duwaaka yoɓeede. E ɓay jooni an ko a wonaa ɗo huutoreede, si a huutoraama ka boni, wota nannge. Kono si a huutoraama kadi ka moƴƴi, wota yoɓe. Parce que na an waɗi. Ihi, ko noon dey. A ɓeyni neɗɗo on waawataa waɗde hay fus. Kanko himo wa'i wa leeɓol wongol e hoore weeyo. Ko hendu anndi ko honto ngol yaarata. Ɓe wi'i neɗɗo on no wa'i wa furee wonɗo yeeso lootooɓe. Furee kam waawataa waɗde hay fus, ko yimɓe ɓen woni mo waɗande. Ɓay ko non, maanaa jooni si a yahi, on tigi yahi yari beere. Haray ko Allah yarni mo, o maraa feere ta o yaru. Idan ɓay ko Allah dooli mo yarni mo, wota Allah nanngitir mo. Tawi si o yahi o juuli kadi, awa ko Allah dooli mo juulini mo. Ɓay non ko Allah dooli mo juulini mo, o maraano feere bee o juula. Na kanko waɗi. Idan ta Allah yoɓu mo de. Hannde wanno misal ɗo, wonde karamokoojo jogii ɗon on philosophie, o janngino ɓe wonde neɗɗo on tigi on, neɗɗo huunde si o waɗi ko boni tun, ɓay Allah muuyi, hay gooto ta fel mo. Tawi lekkol jogo ko ƴoƴi ɗo, gasi. O ari o faamini, o reway o feƴƴa. Takko karamoko makko. O waawa so woto karamoko makko tun, o yilti banto, o wi'i mo, "Bon son." O fiɗɗi hoore nden tan. Ou bien ko Allah muuyi. La ilaha. E ndaari ko Allah muuyi. Tawi he, o ɗum ɗo, ɗum ɗo marsata. Ko pellet, ɗum ko wowleten ɗum ko haqqo, ko bonnereeji Allah ɗin. Si goɗɗo ari jooni ƴetti hayre, o fusi pare-brise oto ma. Ari, kono fusanɗa pare-brise, e ko Allah muuyi. E, awa Allah muuyaay ya yoɓu ngal kadi. Allah muuyaay ya yoɓu ngal, sina Allah muuyaay mi bu'ine, mi sokoye. Ɗum ɗon gasata hakkunde men ka. Idan, ɗum ɗon ko feere. En waɗi misal wonde no toon muuyaande Allah, no toon muuyaande neɗɗo on. Waɗɗen misal, si portoojo moƴƴini otowal ngal. Ma jooni o téléphone ɗo. Moƴƴinɗo mo, o waɗi possibilité fii ya waɗu ga piis, fii ya noddu. Waɗi ko soninta, piiji ɗin fof. Kono so a ƴetti mo ɗo, a wallini ɗo duuɓi 10. Si a waɗaali ga piis, o noddata, o nottaako. Ƴetta ko waɗa toon piis, waɗa numéro on, waɗa crédit, composa numéro on, mo faalɗa noddude on, ɗum ko an watta. Kono si tawi moƴƴinɗo mo on kadi waɗaano, a ƴettaano piis on, waɗaama honto? Alaa ka waɗaama. Idan, no woodi moƴƴinɗo piis on, kawn on, takwin, waɗugol ngol, no woodi mo jogii iraada. O moƴƴinii mo, o inni ko piis ɗiɗi watta ɗo. So a wi a waɗay piis tati, gasataa. O waɗani mo capacité, o wi ko beru ɗum ɗo o waawi gollude. So a wi a ɓeyday ɗon, gasataa. Iraada ma on, iraada makko on, si luutondirii, marsataa. Kono noon, kan kadi, o waawataa ukkitaade e iraada ma on. An anndi so a waɗay piis, so a accaade, waawi soodugol mo tun wallina. O innataa kanko moƴƴi ɗum, ɓay a soodii mo ko bee gollitiraa mo. Ko ɗum woni hakkunde iraada shar'iyya e iraada kawniyya. Naam, o fuɗɗoɗen ɗo maatin on dambugal wongal goo. O wi sifatul mahabba, sifa giggol. Allah no jogii sifa giggol, o yiɗay. Tawa mo yiɗi. Himo yiɗa yimɓe, suɓooɓe, no ɓee ɗoo, miɗo yiɗi ɓe. Himo suɓoo ka malaa'ikaaɓe kadi yiɗa. Himo suɓoo e nokkuuji o yiɗa. Tawa mo yiɗi ɗum ɗoo ɓuri ɗum ɗoo, fof ko kanko jeyi. Ko on sifa noon ko faala en tabintinande ɗoo. Kanko Cheikh Islam Ibnu Taymiyya, rahimahullah, o addi matn on ɗoo, o addi ɗe aayeeje ɗoo tinninɗe wonde Allah no yiɗa giggol. O addi o aaya ɗoo, o wi, "Wa qawluhu," e konngol Allah subhanahu wa ta'ala ka o wi, "Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin." O wi, "Wa ahsinu," moƴƴine. "Inna Allaha," tabiti wonde Allah, "yuhibbul muhsinin," yuhibbu, himo yiɗi, al muhsinina, moƴƴinooɓe ɓen. Waɗee ko moƴƴi, sabu Allah no yiɗi waɗooɓe ko moƴƴi ɓen. O ko e Bagara woni, aya 195. O addi kadi nokku goo, o wi'i, "Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin." O wi'i, "Wa aqsitu, wa aqsitu," nunɗe. Nunɗe si on ñaawude. Nunɗe hakkunde mooɗon e ɓeynguure mooɗon e ɓiɓɓe mooɗon e ɓe laamiɗon, ɓe fewjanton. Sabu inna Allaha, tabiti wonde Allah, yuhibbu, himo yiɗi, al muqsitina, nunɗuɓe, himo yiɗi. Mo yiɗi nunɗuɓe ɓen, feewuɓe. O ko e Hujuraati woni, aya 9. O wi kadi, "Fama staqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin." O wi, "Fama staqamu." O ko e Tawba woni, aya 6. O wi kadi, "Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Wa yuhibbul mutatahhirin. Himo yiɗi kadi laɓɓintinnotooɓe ɓen. Himo yiɗi tuubooɓe, himo yiɗi laɓɓintinnotooɓe. O kadi ko e Bagara woni, aya 222. O wi, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum." Qul, wiiɓe, "In kuntum," si on laatike onon julɓe ɓen, "tuhibbuna Allaha," hiɗon yiɗi Allah, "fattabi'uni," jokkee lan, iwtiree ɓaawo am. Si on waɗii ɗum, "yuhbibkumullahu," Allahu yiɗay on. Allah yiɗay on, "wa yaghfir lakum dhunubakum," o yaafoo bakkatuuji mon ɗin, o monta ɗi, o muññoo on. O aya ko woni ko suratu Ali Imran, kanko watti aya 31. O wi kadi fahin, "Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunah, yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillah, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im." O wi, "Man yartadda minkum," mo yartondini, maanaa mo yiltitike, acciti diina kan e mooɗon, yiltitike ka keeferaagal, an diinihi, gaa e diina makko kan, irtadda, ko yiltorgol ɓawre ɓawre, o yiltike ɓawre ɓawre, o yalti ka diina makko, fa sawfa ya'ti Allahu bi qawmin, no gasa Allah addoya yimɓe goo, Allah adda yimɓe goo, yuhibbuhum, tawa himo yiɗi ɓen ɗon, wa yuhibbunahu, ɓen ɗon kadi no yiɗi mo. Adillatin, ko ɓe newaniiɓe, ko ɓe ɗaatuɓe, ko ɓe yankinaniiɓe, alal mu'minina, e julɓe ɓen. Ɓe yankinani julɓe ɓen, ɓe ñaaɗanta julɓe ɓen. A'izzatin, ko ɓe tedduɓe, hollooɓe doole, alal kafirina, hoore heeferɓe ɓen. Ɗon ɓe yankinanta ko heeferɓe ɓen few. Yujahiduna, hiɓe wakkilo waɗa jihaadi. Fi sabilillahi, fi ɓantugol laawol diina Allah. Wala yakhafuna, ɓe hulata lawmata la'imin, feloore feloowo. Hakkitande maɓɓe alaa ko goɗɗo felata ɓe. Kamɓe ko diina kan. Ay ɗo addi non, yuhibbuhum. Himo yiɗi ɓe. Wa yuhibbunahu, hiɓe yiɗi mo. O addi sifatul mahabba lillahi subhanahu wa ta'ala. O wi kadi, "Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wallahu wasi'un alim." Ha o hewto ɗon, o timmino on aya ɗon, ko e Suratul Ma'ida woni, aya on woni aya timminɗo 54. O wi kadi fahin, "Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus." Wi, "Inna Allaha", tabiti wonde Allah, "yuhibbu alladhina", himo yiɗi ɓe, ɓe tawata yuqatiluna, hiɓe haɓa, fi sabilihi, fi laawol diina makko kan, ɓantugol laawol diina makko kan, hiɓe haɓa, gerto ayɓe ɓen, faalaaɓe sakkaade laawol diina Allah kan wota yahu, ɓe haɓa hara saffan, hiɓe dari waɗi saffuwol gootol, ɓe waɗa luutor woopol, ɓe fop hadaf maɓɓen, objectif maɓɓen ko gootum. Ka annahum, a sikkay kamɓe, bunyanun, ko ɓe maadi, marsusun, feppindiraandi, ardindiraandi. Ɓe alaa ɓuro ƴoƴo, ɓe alaa luutor woopor, ɓe alaa ɓee ɗo ina menen men wakkilaaki, ɗo non yahe ko onon ton tun, menen men tawaaka. Ɓe fof hiɓe ƴetti feere wootere, ɓe yaadi yaadu wooturu, ɓe darti ayɓe ɓen dartande wootere. Allah no yiɗi ɓee ɗo. O aya ko woni ko Suratu Saf, kanko woni aya nayaɓo. Ɗee ɗo aayeeje fof tabintinnanii en wonde Allah no yiɗa. Yuhibbu. Himo yiɗa. Himo suɓo inna, "O ɗum ɗo weliila. O ɗo weliila." Naam. "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru." Jeyɗo ma on tagay ko muuyi tagugol kon, o suɓo e nder ko tagi kon, ton kadi o ƴetta ɗum ɗon, o ƴetta woɓɓe weldi. Ko ɗum ɗon, ɗen ɗon aayeeje, e waɗɗo matnu on, maatinu on, ɗum ko Cheikh Sami Ibn Taymiya, ko ɗee ɗo aayeeje o addi, inchallahu, e darsu men arayɗo on, e cheikhujo waɗowo sharhu on, ɗen anndi emo juuti foofaango, wiyete ko mo juuti foofaango, mo jogii ganndal buy, o yanñanoya en ɗum ɗon, ko honɗum woni ko faandaa ɗo e sifatul mahabba, sifa ko Allahu yiɗata kon, oɗo sifa ko sifa dhatiya, mo ara sifa dhatiya, mo ara sifa fi'liya. O yewta en ɗum, inchallahu, e windande men arayno nden. En tori kala subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin e diina ka faamu selluɗo. O arsi kan kadi gollitigol ko faamuɗen kon. O jaɓana kon e gollude kon, o sellina e finde men nden. O itta kala ko wiyete naafigiyaagal e faasigiyaagal e yiingo ka ɓerɗe meɗen, ka golleeji men ɗin fof. Waɗa en malaaɓe naataɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Barka. Tayib. Yiɗi amir on ga. Woɓɓe lanndi ɗo, o windi yumma makko hajju. Ɓe waɗi ko watte kon fuu, haa hewti yahugol ngol ɗo, kono ben makko faatike. Yumma makko naati keynguyagal, heynike. Ɗon ko honɗum ɓe watta? Ko ɓe yilto ka, ko ɓe yew. Masala no yeddondira keyngujo voyage gol hakkunde karamokooɓe ɓen, gila ka sahaabaaɓe, Omar ibn Khattab e ɓiɗɗo makko on Abdullah ibn Omar, ɓee ɗo yaari wonde keynguujo na yo voyage few. Kanko Omar, o arayno, si tawi hajju fokkitaama, o ara o sakkoyo ka yaltirtee ɗon. Kala sonnaajo mo o yii, mo anndi oo ɗoo ko heyniiɗo, o ina mo yilto. O neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, kanko e mo yii wonde keynguujo no waawi hajjoyde. Ko ɗum waɗi o ƴettayno sonnaaɓe heyniiɓe goo ɓe yaada hajju. Ɓay masala on no yeddondira, jooni wi'en yo ɓe wakkilu ɓe yaha. Ko woni tun, yo ɓe ɓolɗino, ɓe jokku ɓolɗinagol ngol. Wonaa yo ɓe waɗu e cuɗaari, koɗi noppi, jawe, chaîne, jabe, e ko wayi toon. Nde ɓe artoya, si tawii hara ɓe yaltaali e keyngu, ko sonnaaɓe ɓen anndiraa waɗay kon nde ɓe iwta hajju. Hay yummiraaɓe kokoro, tawi ɓe waɗay jabe, ɓe moƴƴina, ɓe laala, ɓe liila. Sa yii, a sikkataa ko yummiraawo. Tawa wontino jiwo fayda. Ɗum hara ɓe waɗaali few. Hara ɓe waɗaali ɗum ɗon, hara ɓe ɓornaaki conci labaaɗi kadi haa feƴƴiti. Ɓe waɗa conci tun ɗi tawata, ɗi pooɗata gite yimɓe e maɓɓe. Haray ɓe waawi yaade ɓay ɓe yahaali ɗo, jooni visa on, si o kansilaaka, e perte waɗay. Parce que mbuuɗi ko wersa kon fop, fop ɗi luttay. Ɓay jooni yoɓaama jon cuuɗi hendike mbuuɗi mun ɗin. E ko yoɓetee Mina e Arafa e ɗuma fop, ɗum ɗon hendi, fof hendaama. E otooje ɗen kadi ittugol on tigi ka aéroport, naɓa Madina, itta ɗo, naɓa Makka, naɓa Mina, naɓoya Arafa, artira ɗon, artira Jidda. Ɗum ɗon fop yoɓaama. Donc, billetji ɗin fii avion fof, tout, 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 ɗi mbuuɗi wersaaɗi ɗin, ɗi fof ɗi consommama. Goɗɗum ngu hara hettotaako. Ɓay ko noon wayi haray, yo ɓe yahu. Billahi tawfiq.